bandiraɓe min calmini on ko ardi fof min calmini almami nokku o lomtiɗen ceerno e dental ngal fof min calmini kadi mawɗo wuro ngo woni chef de village o en calmini sukaɓe kameroɓe fof kadi en calmini monsieur le maire salminano ndu o fawtuma juuɗe sous préfet yettina préfet yettina gouverneur ha yetto ministre de l'intérieur ha yetto mawɗo leydi Sénégal en calmini bandiraɓe taweteɓe ɗo fof ɓe mbiɗon ni guila e jeyndiyankoɓe ha e nalankoɓe maggiyankoɓe e kala mo ganduɗa ari ɗo goto fof salminama yettama kadi bismama siki haala ka wona ko juutata saabu ko fonno haalede ko fof bandiraɓe adi ɓe haalde ɓe kaali min gari ɗo hande Goudiry wuuro e inde kaw Elage Abdoulaye Wolle Ndiaye ko kanko neli min ɗo kanko kadi wi yomin gar ɗo min gari ɗo ko yamirore makko amin gari kadi e yamirore ceerno men khalifa men ceerno Elage Amadou Tidiane Ba yo Allah ɓoynimo ɗo e ceerno tawine woni e cellal kamin kisal ɗum waɗi amin mbiyon Allah jarama on jarama e jaɓɓungal mon jodgal jaɓɓungal mon kewgal fayida amin gandi kadi wona minen jaɓɓaɗo ko ceerno jaɓɓaɗo ko kaw Elage Abdoulaye Wolle Ndiaye woni ko jaɓɓaɗo woni sababu gargol amen ɗo no ɓe mbirini ko musidɗo men ɓinguel mon hono Tokara Abou Taraware Abou Malal Taraware mo ganduɗa ko kam woni sababu jokkodirde amen no musidɗo Alassane wirini ko kanko wonno vidéo jurminiɗo sanne ko on ɗon vidéo yettimin yetti kaw Elage Abdoulaye Wolle Ndiaye wi wonde yomin battu Goudiry wuuro e guure ɗe ganduɗa ko 35 poɗɗe waɗɗede forage uji e oɗo projet mo gonɗen yaade oɗo saaha joni eɗen gandi o waɗi 24 forage 23 forage e ɗumunaji jawtuɗi o watti joni 35 ɗo ɗo min jarta e mon hande e nder leydi Sénégal e nder leydi Mauritanie o rokkiri hen ko 56 forage e nder hitande wotere ɗum ko yettude Allah waɗe juuɗe ɗum way noon onon Goudiry wuurinaɓe on keeɓi hen noɓe mbirini no Hammady Sy wi on joni ni forage o ko forage dernière génération forage o ko kala ko ɗum namdi to banggue gasgol e nder leydi hay so tawi ko 300 métres ma keɓon ndiyam de golle puɗɗo fuɗɗade so tawi ɗum gasi to banggue sato do dokko ɗon ko sato do mo 50 métres cube ko ɗum woni ko dokko ɗon ina hen solaire wona courant watte waɗete ko solaire ko watte koye nangue ko Allah sardanta en mbawi hutorade ɗumen kala no jiɗirɗen ɗum waɗi noon ko ari no Hammady Sy wiri ni woni hen nafoore men tan enen ko rende ala huɓɓude ala ñibde ala kala ko foti waɗede hen ko machine ngaji ɗi jogani ɗum koye mumen ko heddi ko enen ndenen beele hissa beele heddo beele nafoore nde ene wawa hen duumade ay noon Allah jarama on jarama min nani kadi ko monsieur le maire haali ko mbiɗa heewide e kala saaha mi haalnimo kanko Alassane mi haalni Abou kala wuuro ngomin garata mi wiyat ko adi amin gara walla ko adi yimɓam ina gara ko adi fofo kalne almami mon kalne joom wuuro mon kalne maire mon kalne sous préfet mon kalne préfet mon kalne gouverneur mon sabu ko kamɓe Allah rokki teddugal e ardade leydi ndi hay so tawi Allah rokki kaw Elage Abdoulaye Wolle Ndiaye ngalu du'imo e ngalu mo jogui teddugal laamu ngu kamɓe jeeyi teddugal ngal ɓe jeeyi ngal dokkeɓe woto min gara wuuro hay woto so wona taw on kalni maire haalno sous préfet haalno préfet amin mbawno ɗum wadde kono minen min mbatta ɗum sabu ko yimɓe guure ɓe ñaagui min neɗɗo noon so ñaaguima kañum mbawɗa rokkude so tawi neɗɗo o rokkama noon rutto
e maire haala wonde minen de min ñaaguino min dokkama on haalna sous préfet haalna kaari kaari ko wona minen dokkata hamin gayna kadi min dutto e lamɓe ɓe wonde min dokki onon rokkaɓe ɓe so min dokki on ko adi amin ngara e mon mbaɗe lettre uji mon walla mbaɗon koyɗe mon jehon e autorité ji gardiɗi leydi ndi goto hen fof teddinon ɗum kabron ɗum won ɗon keeɓe ngallo teddugal ko adi amin ngara yimɓe kadi ganda wonde ɗum wona politique o waɗani politique min jaadani e politicien hay foddade e politicien min cohlani somin gandi neɗɗo o ko politicien min gortoɗa ko somin gandi ndimtamen ko so politique ta hande janggo sona ceerten so wona ɗo monsieur le maire wiiri joni ni ɗum ɗo ko ni jiɗɗo ɓamtade nokku mum woyata ko kanko yinno wadde o heɓani o heeɓi goɗɗo poɗɗo wadde so waɗi o ara o yetta ɗum o ardani ɗo so politique ala o ardi ko saabu wonko yinno wadde o heɓani o dañi ballo wara o yetta ɗum tagi monsieur le maire a jarama min nani guure kalɗa ɗe so Allah jaaɓi so tawi force uji ɗi darnama mamin ƴeew peeje foof so tawi guure mbiɗa ɗe ne mbawi wonde hen Allah jarama hara leɓɓe garino ɗo so golle puɗɗi maɓe gartu ɗo so ɗe gasi kadi maɓe gara kala ko wawi hen newade ka Ablaye Walla Ndiaye wi ko yomin guittu yimɓe e caɗele yomin guittu yimɓe e ɗomka so tawi force uji ɗi mbawi Allah jarama so tawi ɗi mbawa min ɓennina force uji guure goɗɗe ha ko jiɗɗon ko wawa latade wiɗata jomiraɗo gandon kala ko heɓa hen koye hoddiro Allah kala ko heɓaka hen kadi koye hoddiro Allah kono kanko hay hunde ruttata ala gaddomo ko ɗaɓɓande walla ñagude o wiya en tampi walla en dokkani ala pawi ne hoddiro Allah e jamiroje Allah so tawi Allah ne hoddiri Allah ina jaaɓi wona so Allah hoddirani jaɓani enen foof ala ko mbawɗen men ɗum noon duwon ɗem kanko Kaw Ablaye Walla Ndiaye nde Allah jutnata gurdam makko heddamo ɗo o wona ɗo beele ko jiɗɗen ko Allah yettin ɗum ko heddi ko mbiyon Allah jarama on jarama guila subaka oɗon ɗo enen foof en gottaki si ɓe tampi job ɓe ko nandi hen kadi min poti watede ko Sinthiou Demba janggo amin dawana so Allah jaaɓi wuuro men Aynimadi gam hawrude e ziar o min dewat kadi fete ñebbe ɓenne kadi keeɓi min mbiya onon foof tan Allah jarama on jarama ha laaɓi goɗɗi haralle ɓe garino ñanden ɓe jii nokku o maɓe gartu ko ɓoyani ɓe puɗɗo golle ɗe so Allah jaaɓi kala ko heewi ɓurata lebbi nayyi taw Goudiri wuuro on ceeta ceɗel ndiyam so hawre wiɗa joni jarama